deftere wodan lamɗo jomiraɗo saabi indi Almasihu sakiraɓe rewɓe worɓe nam jotan do indi jomiraɗo meɗen Isa Almasihu elle en jahan yeeso e jangude deftere lamɗo jomiraɗo fa jiem barke lamɗo na keɓen barke lamɗo jomiraɗo wadde meɗen yahde yeeso en jangal le deftere Lukka handen suura 14 ayare jeɗɗi elle mi janganan en dam banton fa jangen en fu ade defte moɗon o wi wakkati Isa yino noddaɓe ɓen ina cuɓo nokkuje ɓurɗe teddude o bandaniɓe o wi si a noddama ɓangal fuu ta jooɗa e jonde ɓurde teddude sabu ɓurɗoma teddude ina waawi warude de noddaɗo ma on wara o wi de nodduɗoma on wara wi'e hokku oɗo joɗorgal ngal nden a semtan o wi kooƴa jonde ɓurde leƴude nden o wi amma si a noddama ɓangal fu joɗoɗa to leeƴi fa nodduɗoma on wara wi'e yigo am hewtu dow to wooɗi toon nden ɗum latante teddengal yeeso joɗodiɓe ma ɓen fu sabo mawninkiniɗo fu leƴinte leƴinkiniɗo du teddinte o wi nodduɗo mo on du si aɗa nodda yimɓe mbottari na hirande ta noddu yigiraɓe na bandiraɓe na sakiraɓe na hoddiɓe ma jogiiɓe jawdi hasi ɓe nodditete de ɗum laato jobdima jonka si'a a waɗi weltare fu nodda talkaɓe e woyɓe e bonguɓe e wumɓe nden a barkinte sabo ɓen ngala ko joɓire a yoɓete ñande dartiɓe ummintina yettore wodan lamɗo saabo inde Isa Almasihu elle hoore haala meɗen ko windumi fa en fu jendiren leƴin kinare e ley kawtan lamɗo jomiraɗo leƴin kinare e ley laamu lamɗo jomiraɗo leƴin kinare hakkunde men e sakiraɓe meɗen rewɓe worɓe leƴin kinare na wadda moƴƴere mawde elle ko janguden ɗo ko annabi Isa ko hokki bandol anni o wi wakkati Isa yiwno noddaɓe ɓen ina cuɓo nokkuje ɓurɗe teddude o bandaniɓe o wi si a noddama ɓangal fu ta jooɗa jonde ɓurde teddude sakiraɓe rewɓe worɓe ko Isa hokki bandol e dow leƴin kinare o wi sa noddama ɓangal na wawi tawi wana ɓangal tan noddeteɗa na wawi noddede weltare wonde feerere na wawi noddede ley wuro na wawi noddede ley genni gondi na wawi noddeji nokkuje tedduɗe feere feere sakike wana an tan noddete a bantaɗo tayte goɗɗo bantama ɓurɗoma teddude de o wi so a bantama fa so a wari fu ta hara jooɗade nokkure ɓurde fu teddude sabu ɗum waylante semtene ko sakitoto o wi so noddama fu muñu na heɗa fa nodduɗo mon wara wi'a hewtuɗo jooɗoɗa nden ɗum latante o wi teddengal fa inde lamɗo heɓa yettede ndelle ɗum o moƴƴere ko wawi wallude en tindinore ko wawi wallude en anen sakiraɓe anen bandiraɓe fa ballodiren fa keɓen mbuure ngurdam lobban fa ngurdam meɗen wooɗa yeeso lamɗo jomiraɗo o wi anni si a noddama ɓangal fu ta jooɗa jonde ɓurde teddude muñu na heɗa fa nodduɗoma on wara o wi'e neɗɗo moyni jooɗa ɗo joƴƴinammima na tawte o nilan goɗɗo wara wi'a jooɗa ɗo so a jooɗoki ɗon goɗɗo ummintama goɗɗo du warata wi'a ham jooɗo kanko du ummintama sabu kanko bantima ngara
kanko jo'inima jooɗoɗa ɗon. Sakiraaɓe rewɓe worɓe, o haali ɗon kujje kewɗe, haala mangu becce e haala semtede. On andi semtede wooɗa, semtede nafata, semtede ana wadda kujje bonɗe hakkunde yimɓe. Ndelle so ɗum tabiti o wi fu laytante jomum semtede. Sabu sa wiyama umma fa o jooɗo ɗum kana semtini. Na umma ke a heƴa jooɗade ɗo na teddi ɗum du na semtini. De ko haala lamɗo hollata en de o wi so a bantama ngara fu ta hara jooɗade nokkure ɓurde teddude nden. Sabu na waawi goɗɗo ɓurɗoma teddude wara. Ndelle an artiɗo jooɗiɗo ɓuri teddude ɗo ɗum waylante semtede sabu umminte de ɓurɗoma teddude o joƴƴine. Ko dewte lamɗo jomiraɗo bantoto en de leƴƴinkinare. O wi nde nodduɗoma on wara wi'e nokku o ɗo jooɗorgal ngal nden a semtan. Sa wiyama ummoɗa joppangal. Nokku o na jooɗorgal ngan so a wiyama umma fotta yoppungal ke goɗɗo ɓurɗoma teddude wari a jeeya jooɗade ɗon a semtan. Ɗum wana nokkure maɗa a semtan. O wi koƴa jonde ɓurde leƴude nden. O wi sa umminama dow ɗo teddi ɗo fa sa joƴƴinama dow to leƴi to fu ɗum waylante semtede. Ndelle sakiraɓe am, bandiraɓe am, anni tindinore ko dewtude lamɗo jomiraɗo hollata en na hokkata en. Fa jogoɗen fa waylano en nafa yeeso lamɗo e yeeso sakiraɓe bandiraɓe fuɗoɗo tayteɗen. O wi sa yehi weltare na sa yehi ɓangal na a yehi e nokku goɗɗo feerejo no wuro feere o fu ta hara e jooɗade nokku tedduɗo. Tayti a tawa nokku laamu kananke no won ley nokkuji e jooɗorde ɗon. Na a tayti a tawa o nokku almami na nokku neɗɗo mawɗo no woni hakkunde yimɓe ɗon. Ta arta jooɗagol e nokkuji ndagu ni. Sabu na waawi goɗɗo ɓurɗoma teddude wara. Tayti wana an joƴƴinana nokkure nden. Inde ma windaka ɗon. O wi de jooɗa nokku ɓurɗo leƴude. Ta hara jooɗade to ɓuri teddude to. Sabu goɗɗo ɓurɗoma teddude no wurdi. Ndelle ko dewte lamɗo hollata en de o wi no nodduɗoma on wara wi'e hokku o ɗo jooɗorgal ngal. So o wari o wi hey an a artuka jooɗoke ɗa hokkaka jooɗoɗa. Umma de kokka o ɗo jooɗorgal ngal ɗo jooɗo. O wi nden an a semtan. Ɗum waylante semtede. Ɗum waylante semtede. Semtede bonde fu ɓurde bonde. Yeeso yimɓe fu. Ɗum kaw semtede. Abo a wiyama umma hokku o ɗo jonde nde. An a fota e jooɗagon ɗo. Tayele wana felore nodduɗoma o. Wana felore cakitiɗoma wari o. Wo an felore nde an waɗi. Sabu an arti jooɗi ɗo a hokkaka jooɗoɗa. Gonga a bantama ngara amma a hokkaka jonde tafon. Bantade wara e hokkede jonde hawta. Sa bantama ngara fu doomu fa kokkeɗa jonde de jooɗoɗa. Batte a bantama ngara du na waawi muñude fa bantinɗoma on hawre jaɓɓe e teddengal de joƴƴine nokku ɗo lesanima fa jooɗoɗa. Nden ɗum waylante teddengal non haala lamɗo wi. O wi koƴa jonde ɓurde leƴude nden. O wi amma ay sappo si a noddama ɓangal fu jooɗoɗa to leeƴi. So a noddama ngara fu so ni a tawi nodduɗoma on ɓadaki e nokku fu dartu nokku leƴuɗo o wi jooɗoɗa ɗon. Ndoma nodduɗoma bantiɗoma o ke o waran. O wi jooɗa nokku leƴuɗo. O wi fa nodduɗoma on wara. O wi yigo am hewtu dow to wooɗi toon. Nodduɗoma on na wara. Doomumo fa o wara. So o wari fu o wiyete yigo am hewtu nokku o ɗo.
njooɗoɗa kanko noddima lelle doomumo fa o wara ɗon na woodi sanne ɗo hokkete teddin nokku mo hokkima nde o nokkure famarde nde o nokkure mawde ko hokkima njooɗoɗa fu jooɗa teddina lamɗo jomiraɗo sabu nokku mo hokkima on na fota e maɗa ɗum waddi mo hokkima kanko bantima ngara o wi nden ɗum laatante teddengal yeeso jooɗodiɓe ma ɓen fu ndel ɗo joƴƴinima ɗon ɗum na laatane an jooɗiɗo o teddengal yeeso yimɓe ɓe jooɗodiɗa fu yeeso lamɗo jomiraɗo ɓe gonduɗa fu laatante teddengal de ko artiɗen janguɗen dow toon so a artoke a jooɗoke illa maasa hokkaka nokku jooɗoɗa fu de so o wari o umminimo fa so joƴƴini goɗɗo fu ɗum na laatini semtende teddengal wala de ɗo haala lamɗo no holla en so a muñi fa so o wari o hokkima jonde fa so a jooɗoke fu ɗum ina laatane teddengal yeeso yimɓe ɓe jooɗiɗa ɓen fu yettoro wodan lamɗo nde o wi nden ɗum laatante teddengal yeeso jooɗodiɓe ma ɓen fu o wi sabo mawninkiniɗo fu leƴƴinkiniɗo du teddinte so a waɗi mangu becce fa so yi nokkuje tedduɗe nokkuje mawɗe joƴƴiniraɗe fa yimɓe mawɓe ngara jooɗo ɓurɓe ma teddude te a haroke a jooɗoke saabu mangu becce maɗa fa so a warama umminama goɗɗo wari jooɗoke ɓurɗoma teddude ɗum wo mangu becce noon dewtori lamɗo jomiraɗo wi saabu a fota e jooɗagon toon kadi mbimi a fota kadi dewtori lamɗo jomiraɗo wi a fota saabu nodduɗoma on hokkayma wiyayma jooɗa ɗo na a jeeyi domude wara wiya jooɗa ɗo saabu ɗo wonno jonde maɗa ndelle dewtori lamɗo jomiraɗo wi ɗum wo mangu becce de dewtori lamɗo jomiraɗo wi ko jom mangu becce on o wi de jomum lehƴinte sa umminama fa so goɗɗo joƴƴinama jonde ma non wonna leƴƴinama yeeso yimɓe ɓe joddiɗa fu o wi de leƴƴinkiniɗo teddinte leƴƴinkiniɗo ka heɓan teddinede so a jooɗoke ɗo ɓuri fu leƴƴude fa so a doomi bantiɗoma wiɗoma ngara o fa so o wari fa so o wi hey yigo am waro hewtu ɗo jooɗa ɗo hakkunde sakirama bandiraɓe ma ɗo jooɗa ɗo nden ɗum laytante teddengal yeeso maɓɓe fu non dewti lamɗo jomiraɗo wi de o wi leƴƴinkiniɗo du teddinte a heɓi teddangal hakkunde sakiraɓe maɗa saabi leƴƴinkinare maɗa so a haroke du a waɗi mangu becce du dewti lamɗo jomiraɗo wi jomum leƴƴinte lamɗo jomiraɗo wallu en fa keɓen andude ɗum de mburen ɗum fa gurdam meɗen moƴƴa yeeso lamɗo jomiraɗo yeeso sakiraɓe meɗen bandiraɓe meɗen fu sakiraɓe Allah barkino on hettinade ka haala de wana hettinade tan jaɓugol waɗatu saabu ɗum nafata gurdam meɗen leƴƴinkinare e yoppude mangu becce de ara leƴƴinkinare golliram o haali e dow nodduɗo joom weltare odu lelle en jangan le aya 12 ɗon o wii nodduɗomo on du si aɗa nodda yimɓe mbottari na hirande ta noddu yigiraɓe na bandiraɓe na sakiraɓe na hoddiɓe ma jogiɓe jawdi o wi so a nodda fuu ta noddu jogiɓe jawdi yigiraɓe ma bandiraɓe ma hoddiɓe ma wondiɓe ma jomiraɗo jawdi ɗe dewta lamɗo jomiraɗo wi a jeeya noddude ɓe wana kamɓe jewɗa noddude weltare nde kadi ko saabi haala lamɗo na laaɓi o wi hasi ɓe nodditete de ɓe nodditete ɗum laato jobdima so a noddiɓe kamɓe jomiraɗo ɓe jawdi ɓe weltare nde seyo ngo ɓe ngara beltodoɗon ceedoɗen fa caggan ko weltande timmi hantoke faso ɓe kooti gure maɓɓe kamɓe ɓe cegiloyto weltare wonde de ɓe noddite an sabu a noddinoɓe arande fa ngara ñamdo jardon ɗum na nandi hino ɓe joɓima ko gaɗanɗaɓe ɓe noddira e ma saabe yidde
ɓe noddirama saabe sakiraago anda noddirayno ɓe saabe ɗum a noddiriɓe sabu jomiraɓe jawdi kamɓe joni naɓe noddire saabe a joom jawdi a waɗanino ɓe ɗum nde ɓe noddete joni fa ɓe ngara ɗum laytoto hino jobdi maɗa anni ko dewtere jomiraɗo wiyata do majjum o hasi ɓe nodditete de ɗum laato jobdima hasi ɓe nodditete weltare wonde de ɗum laato hano jobdi maɗa anni ko dewtere lamɗo jomiraɗo wiyata o wi jonka si a waɗi weltare fuu nodda talkaɓe goo o wi e woyɓe e bonguɓe e wumɓe yimɓe ɓe mbawata ɓe ngalana ko e muɓɓoy ɓe ngala ko joɓite ɓen jewɗa bantade weltare nde o wi ɓen jewɗa bantade sewngo fa ɓe ngara fa kawriton beltoɗon cewdoɗon teddinon inde lamɗo jomiraɗo o wi jonka si a waɗi weltare fuu nodda talkaɓe e woyɓe e bonguɓe e wumɓe kadi dewte lamɗo jomiraɗo na wiya ni kadi o wiya nodda jomiraɓe jawdi ɓe o wi sabu ɓen nodditete ñande gomma te ɗum layto jobdi maɗa de o wi ɓeɗo o wi nden a barkinte sabo ɓen ngala ko joɓire a yoɓitete ñande dartiɓe ummintina talkajo o wala ko yoɓite bumɗo o wala ko yoɓite bongujo o wala ko yoɓite ɓe mbawata ɓe ngala fa ɓe ngaɗa fet mawɗo sew mangu fa ɓe noddite fa ɗum layto jobdi maɗa de dewtere lamɗo jomiraɗo wi timmay jobdima na won ɗon a yoɓitete ko gaɗɗa ɗum moƴƴere nde gaɗɗa nde timmay lamɗo na resi nde to muɗum barjari maɗa na wondo to lamɗo jomiraɗo barki mo gaɗanɗa ɓe mbawata ɓe talkaɓe hungiɓe ɓe barjari maɗa lamɗo jomiraɗo ana resi ɗum fa to muɗum nde o wi noye o wi a yoɓitete ñande dartiɓe ummintina ɗum dewte lamɗo jomiraɗo hollata en barjari maɗa na a resa ɗum to lamɗo jomiraɗo ndesanen barjari meɗen to lamɗo jomiraɗo resu barjari maɗa do to lamɗo jomiraɗo nden lamɗo jomiraɗo ñande irtinta fonditiɓe dartiɓe fu an barjari maɗa ndi a yoɓitete ndi sabu a tawete hakkunde maɓɓe an do a dartiɗo an do a fonditiɗo a golliri dartare a golliri fonditare a golliri no woɗiri ndella a tawete hakkunde maɓɓe ñande nden ko laytiɗa fuu na mo laytiɗa fuu so a golliri ni dewtere lamɗo jomiraɗo wi a yoɓitete ñande dartiɓe ummintina sakiraɓe fulɓe godi bannon na mbiya de neɗɗo hana adude hayre fa'a dow tilde ɗum haaja wiide fulɓe hokkata gon bannon joom jawdi ada ko jogiɗa jaha ngattowa to muɗum ke a filata kona inde an jogiɗo seeɗa ada seeɗa ma o jaa tumwa e jungo joom jawdi jogiɗo étage ji jogiɗo cuuɗi mawɗi mobilaji mawɗe kujje mawɗe an jogiɗo kuungen togose ndaguni ada jaha ngattowa toon toɓɓere hakkunde maayi ɗum e ɓeydi fay gooto o ka nanayi du yalla waɗi goɗɗum toye mbar jaari maɗa woni toye mbar jaari maɗa woni a sikka heɓa mbar jaari batte joom jawdi an talka jogiɗo seeɗa o aɗa ko jogiɗa ɗum gatta jungo ma ko cikka ɓerde makko welande maɗa o kana nanni hino a waɗa fay gootum yeeso muɗum ni o ka yeggitante mais lamɗo jomiraɗo kanko o yeggitantama so a waɗani ɓe ngala ɓe mbawata ɓe hungitiɓe ɓe talkaɓe ɓe bonguɓe ɓe kiibigaɓe ɓe so a barkiniɓe fuu lamɗo jomiraɗo ana resi ɗum ley laamu muɗum fa ñande ummitan dartiɓe lamɗo jomiraɗo wi kanko o yoɓiti ɗum ñande nden dewtere lamɗo na holla en no gurnam meɗen wawi moƴƴirde yeeso lamɗo jomiraɗo kule Allah sakiraɓe
mballe ɓe mbawata ɓe ballireɓe ley suuraare ballireɓe no mbawɗon fuu ta ndaare kewɓe talkaaɓe de ɓe mbawa waɗande on goɗɗum ta ndaare sabu woɓɓe wumɓe naɓe bonguɓe naɓe atimme ɓe mbawa waɗande on goɗɗum laamɗo jomiraɗo kan won no jomnitotoɗo o yoɓan on ñande irtagon dartiɓe o barkinan on ñande nden o yoɓtoto ɗum funa o resi ɗum doto makko o yeggitay kujje lobbe ɗe gaɗɗon fay gooten funa ɗe o resiɗe de ñande irtagon dartiɓe dewtere laamɗo jomiraɗo wike laamɗo o yomnoto o yoɓtitoto on o hokkitan on mbar jaari moɗon o sowanɗi fa o barkinira on sakiraɓe anni ko tindinoy ko dewtere laamɗo hokkata en ko ɓuri nafude en kule Allah gollireɗe na kule Allah en golliraɗe sabu kanji wonno laawol meɗen moƴƴino la gurdam meɗen kujji ɗiɗi jiiɗen en kaali haala nodduɗo sewngo en kaali haala noddaɗo sewngo sakike miɗo miccina on kasi ɗe kujji ɗiɗi gollirenɗe so en golliriɗe en jiyan nafa majje noddaɗo e nodduɗo fuu en jii ko dewte lamɗo hollata en so en noddaɓe en jii ko dewte lamɗo hollata en so en nodduɓe du kule Allah sakiraɓe ta en gaɗira hunde fa yimɓe jiya ta en gaɗira fa yimɓe mana en ta en gaɗira fa piloɗen inde na fa keɓen inde ko gaɗeten fuu gaɗiren fa inde lamɗo jomiraɗo heɓa teddinede dewtere lamɗo jomiraɗo wi so jungo maɗa nano ana hokka fuu ta ñaama ngo faama na so ñaama ngo na hokka fuu ta nano ngo faama ndelle ɗum laatoki ley suuraare ɗum laatoki ley suuraare o wi nden lamɗo jomiraɗo barkinan dokkal maɗa so a wi a waɗanan joom jawdi sabu joom jawdi heɓa yimɓe jiya ke waɗani joom jawdi ɗum kaw fa yimɓe mana na fa joom jawdi mane fa waɗi to noddite andu fa laati noon teddegal on fuu de dewte lamɗo wi ɗum wona teddegal yeeso lamɗo jomiraɗo teddegal yeeso lamɗo jomiraɗo wallude ɓe mbawata ɓe waɗande ɓe mbawata hunkitiɓe ɓe walluɓe umminɓe sembinɓe dartimɓe fa inde lamɗo jomiraɗo teddinede de an mbar jaari maɗa lamɗo jomiraɗo ana resi ɗum faato muɗum o wi ñande ummitan yimɓe dartiɓe an a yoɓitete mbar jaari maɗa sakiraɓe dewte lamɗo holla en ko woodi ko nafata gurdam meɗen aden ɗum golliren aden ɗum gatten leɓɓe arɗe meɗen aden ɗum balliren sakiraɓe meɗen balliren yigiraɓe meɗen balliren bandiraɓe meɗen ɓe mbawata wonɓe ley haaju mawɗo wonɓe ley torra wonɓe ley ɓillare kule Allah en ballodira en kollodira yurmede en kollodira yidde so en acci yidde timmi so en acci yurmede hantoke gurna meɗen nafata faayi gooto so a nafata yigo maɗa mo wawata banda mo wawata koddoma mo wawata mo gonduɗa mo wawata fay so adda jawdi maɗa gaɗa ɗume fa yimɓe jiya ñiɓuɗa na coɗɗa ko gaɗɗa fuu paama ya ɗum wala nafa yeeso lamɗo jomiraɗo yimɓe ka jiyan na dari baw fana heƴi yimɓe jiyan tawete na fiira na doggina amma lamɗo jomiraɗo ka yiyata ɗum ɗum fotna lamɗo jomiraɗo fay gooto lamɗo jomiraɗo yiyay fay gooto e maɗa ko lamɗo jomiraɗo yiyata e maɗa o fay so seeɗa ko joguiɗa nde o hunde ko joguiɗa o ada ɗum jeɗodira e ley laamu lamɗo jomiraɗo mballa ɓe mbawata ɓe fa ɓe mbawta fa mballodiren fa ɗowodiren fa cemmodiren fa laamu lamɗo tabita hakkunde meɗen sabu lamɗo jomiraɗo kanko no yiɗi en sabu no yiɗire ni anden kollodiren noon jingu sabu nde en mbawata no fefe nde o nden lamɗo jomiraɗo walle en nden o nili Isa almasihu ley adunaru o fa o wara o holla en lawon kisidam o fa o wara o walla en fa mburtoɗen ley hakkeji de naati ley gurnam dumiɗam en mbawa yuɓude lamɗo fay goto me dow ɗum o moƴƴere ɗum o moƴƴere ko lamɗo jomiraɗo waɗani en anen en mbata yoɓude ɗum lamɗo jomiraɗo waɗana en ɗum fa joɓen ɗum goɗɗum nde en mbawatano nde kongitinoɗen nden lamɗo jomiraɗo yurmi en de ni lamɗo jomiraɗo hollata le dewtere o wi wakkati en mbawata fuu o on wakkati lamɗo jomiraɗo wallata en wakkati kongitiɗen fuu on wakkati lamɗo jomiraɗo warta ummina en
wakkati boɓɓiɗe nden ɗo ƴeftata en sakiraaɓe ƴefte bandiraɓe meɗen boɓɓiɓe hungitiɓe mbawata ballireɓe no mbawruɗon wiya ka adon jawdi moɗon fu kokkon de ballireɓe no mbawruɗon no lamɗo jomiraɗo wattire ɓerde maɗa wallu wattu jungo maɗa le golle Allah wattu jungo maɗa le laamu Allah walle atimeɓe walle wumɓe ɓe walle wohɓe ɓe walle ɓe mbawata wonɓe le ciiɗallaji ɓe balleɓe ɗum lamɗo jomiraɗo yiyata te an ɗum ɗo latante barki yeeso lamɗo jomiraɗo ñande sakitotonde mi yetti on mi mani on fofo moɗon lamɗo jomiraɗo na yiɗi on ade ɗum gollire illa jonin on jiyam barke lamɗo saabu indi Isa almasihu fofo moɗon waɗna en du'are lamɗo jomiraɗo barkin non lamɗo jomiraɗo barkin haala muɗum mi yetti on sanne hettinade e dow indi Isa almasihu amina